Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe Dental Dine TV an mo jeeyano ko hen jiɗɗo jeeyede hen o jahata ko YouTube binda Dental Dine TV. Hande ko windande 16 janggeten eɗen jangga hen ko wiyete ɗa koyngal. Ay ɗa koyngal ko ni wayata ɗa koyngal so adima ko ɗa koyngal, hakkude bindol ko ɗa koyngal, sara bindol ko ɗa koyngal, alama wonde hay goto ɗa koyngal. Nden noon so adima yo wani, hakkude bindol ko yo wani, sara bindol ko yo wani, alama wondi hay goto yo wani. Ayi no ɗa o Pulaar wayni, ɗa Pulaar manggal, ɗa Pulaar tokosal. Ay ɗanani ɗanani woto ɗo ko ɗa koyngal ɗo haaɗi. Ɗo noon so adima no wayata, so woni hakkude no wayata, so woni sara no wayata, alama wondi hay goto no wayata. On paami moƴƴi de kañum woni Pulaar o nanga. Ay ɗa no Pulaar mawɗo, ɗa tokosowo. Nden noon ɗa koyngal janguɗa hande windande 16 nde ala ko janguɗa hen so wona ɗa koyngal gasi. Ɗa koyngal tan janggata, binda ɗum, jangga, binda, mbawa certa e majjere ɗa koyngal. Sa wiyama no wayata, so adima yo wani, hakkude bindol ko yo wani, sara bindol ko yo wani, so serdima alama wondi yo wani. Ɗa koyngal, ɗa koyngal, ɗa koyngal, ɗa koyngal. Nde wonno ene nandi e koyngal innira ɗa koyngal. Wadde noon Pulaar o ne ɗa mawɗo ko ni wayata, ɗa tokoso ko ni wayata. Wadde kaaɗen ɗo ƴette kuɗi mon e karneji mon mbañotoɗon janggon ɗigga wona on certi e majjere ɗa koyngal hankkadi. Yo Allah wallu, yo Allah newnu, yo Allah reen, yo Allah gondiɗo. Ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly Kola Sénégal. Alhamdulillahi rabbil alamina. On jarama, wassalam.